en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo geno takɗo kammuji kame leyɗele waɗi hen duule ɓesɗe jippinoje e kala saaha diƴƴe ɗen diƴƴe punna kala puɗoli ɗi daabeje eɗi yimɓe ne naftoro en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓiɓɓe fulɓe ferɓe laabi pine ɓamtare e ɓoggi karalleje yo geno won ballo e kala jokli windere so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗali rumede feere feeñe windere so buuɗali rumede feeri feeñi yaaday pundi orori woni meelori kunori ɓatake men hande bindaɗo ñande mobare tati seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake dawrugol sen kaali ɗemɗe goɗɗe mbiyen politique mbete politique jangguete walla neɗɗo fina tan naata hen walla neɗɗo ƴoƴat ha ɓurta wona politicien walla neɗɗo dañat jawdi fina subaka yiɗa waylude sawru mbaggo ngam yidde wonde politicien woni dawrugol alay sago ganden holko woni dawrugol kono sikela e nder dente men ɓiɓɓe fulɓe nanɗo hen laaɓaɓe ko woni dawrugol alay sago yonti kaalen dawrugol nde tawno dawrugol gila dawa dawi yimɓe goni koye dawrugol woni peeje peccorɗe neɗɗo micco holno wurdirta e holno wurnirta nde tawno koye dawrugol jeeya gila dawa dawi yimɓe nguuri ko dawrugol moni kala ne ƴeewana wuurdi ene wurniri ko wurnata ko beele ɗum wawa wuura ha wurna goɗɗum wasa yande wasa mayde ɗum woni dawrugol eddoto noon dawrugol ene namdi haqilantagal ene namdi gandal ene namdi pinal ene namdi cuusal ene namdi gilli jiiɗa ɗum jiiɗa ko mbatta ko yogay dilloɓe dawrugol ko fate banggue politique waylima ha wayli ha natti wonde dawrugol wonti bonnugol nde tawno hande sa yurnima toɓɓe kewɗe nana e men poɗɗe haalede haadi ɗum haalede ko dawrugol ngol soomi jamfa soomi penale soomi podoje ɗe ciinetake taw kadi neɗɗo e kala saha mo heɓa ko fodani yimɓe ko o selna ɗum o sirna ɗum ɓen jaɓɓotoɓe mo e kala saha keeda e makko kettikino e makko ko ɓen keɓata ko heddi ko ronka yettade ɓen miskineɓe wullannoɓe luukannoɓe jaɓɓotonoɓe e kala saha musidɓe tedduɓe yimɓe pop ene mbawi wonde politicien woni dilloɓe dawrugol ɓe jogo miijo ɓamtude gendiji mabɓe
ɓe ndenda miijo ɓe ndenda dawrugol hay so tawi woni aɓe ceerta tufde kono kala maɓɓe ƴoogɗo yuppata koye ngendi ɓe jenane ɓe darani ko ngendi ɓe gona yimɓe yiiduɓe nandirɓe faamodirɓe renduɓe miijoji hay so tawi woni ɓe ƴogdata e tufde wootere ene wona so tawi en duttini miijoji men faade hoddiɓe men ko wayno safalɓe ko wayno wambarankoɓe ko wayno jolfuɓe ko wayno susuji ko wayno woɗɓe e woɗɓe mallinkoɓe so tawi a ƴeewi a ƴewtidima dawrugol mabɓe ko herƴi hakkude mabɓe ko kala e mabɓe mo tongu mum dasi addata ko ha jeese mabɓe beele ɓe ɓamto ndaare hande dawrugol leydi Mauritanie ko fate banggue safalɓe aɓene ngulla aɓe luuka ɓe jaadani e hoorejo leydi o saaha ɗum koɓe jaadani e makko sifa laamu ngu kono aɓe gandi kay won ñawanɗe nan toon ɗen poti ko safrede sella so tawi ko gonga koɓe dawriyankoɓe darniɓe ngendi ndi kono toon ɓe memata sabu ɓe gandi kamɓe kala toon nawataɓe yeeso ɓamtataɓe hollataɓe mbadi pewal ɓe kaɓoto ko yo yah goɗɗo hono makko jooɗo onne kadi jokka hono ko jokkanno ko e dow safalɓe ɓaleɓɓe heddo ene jaɓɓe ene ifñe ne kaaɗe kayitaji ne kaaɗe fodde mumen ene ɗawe gendiji mumen ko ponno hebde taw ɓenne kadi dawrugol mumen ala ko woni toon so wona añodirde e yennodirde e haalde konnguɗi mettuɗi e dañde ngaluuji eggude hoɗoyde woni nokkuji e sattude jungo ronkude darnade gendi mum saabu ha hande won guure kewɗe ngala forage uji ha hande won guure kewɗe ngala kuuraji ha hande won guure kewɗe ngala téléphone aji ha hande won guure kewɗe gollaka gandaka mbaɗaka tableau ji garɗuɗi mbaɗaka hôtel aji mbaɗaka hay batte sa ari e mairie ji mumen way kono galleji hande yimɓe ɗanniyankoɓe mahaɓe galleji mumen ha yooɗi ha ɓuuri yodde hande mairie ji mbaɗaɗi e nder meɗen taw ganduɗa kamɓe ɓen woɗeɓe dilloɓe dawrugol sa yeehi gendiji mabɓe tawata kene gardina ha yooɗi jamma e ñalawma aɓena ceppa yomin pewnane guura men enen en ceppata yo guure men pewne waɗi noon ko gendiyankoɓe dilloɓe e dawrugol wiɓe ne jiiɗi gendiɓe ɓe kutoraki konngol yidde gendi ɓe kutori ko konngol yidde laamu alay saago ganden holko woni dawrugol musidɓe tedduɓe so tawi en jeeyi hoddiɓe men e nder leydi Sénégal ko gonga hoorejo leydi Sénégal ne dari yidde wallude beele nder leydi ndi ɗomɗita saabu ɗomɗaɓe toon ɓe ko joomen daabeje koɗi ko dow jeeri ngala jarirɗe ngala tufɗe ngala mbalkaji ni woni noon o felliti darade yidde darnude jagorɗo mo ene yaha e mabɓe yurno caɗele mabɓe beele goomuji tafaɗi jaaha toon kumtanaɓe haajuji mabɓe kono so wonano dawrugol dawgol e meɗen ngol rewani lawol yarani no foti yarude yiɗɓe alɗude e dow keeceji miskineɓe yiɗɓe yontede e dow keeceji miskineɓe yiɗɓe tinede e dow keeceji miskineɓe mi wondi hande ala pop wuro e gurel keddotogel e dow dewri e dowri taw koto daabeji goni taw ala jarirɗe ala kuuraji ala haydara moni kala ma tin hoore mum kono noon dawrugol ngol janggaka ngol faamaka ngol andaka alay saago duttoɗen e holko woni dawrugol musidɓe tedduɓe so tawi en jeehi to gendi leydi Mali ndaare Nioro ndaare Jombuko ndaare Mopti ndaare Jenne ndaare Jalluɓe ndaare Falde Jafaraɓe jeehe ha nder Masina laaron ma on tawtona ko hamni ko metti ko laarotako ko jangtotako
so wona seeɗa politiceji ngara coota anduɓe cootiraɓe jawdi dokkaɓe enveloppemaji ɓattoɓe ɓe mbife e tafiyaji ɓe kalde konngudi payɗi seeɗa duwa waɗe seeɗa jawdi ndi heddo ɗon jomum sottama natti wonde dawriyanke taw ganduɗa dawrugol ne janga e bindi Allah subhanahu wa taala jangini en dawrugol o jangini annabi sallallahu alayhi wa sallam peeje dawrugol ko peeje holno mbaɗanmi hami wuura holno mbaɗanmi hami suusa holno mbaɗanmi hami laamo holno mbaɗanmi hami moƴƴina holno mbaɗanmi hami yiɗe holno mbaɗanmi ha feera feeña hande ne diine l'islam feeñirini feerini dawrugol ne hen taw ko dawrugol mangol no feewi sabu so tawi Allah subhanahu wa taala wi onon yahoɓe makkatul mukarrama so tawi on jeeyi ha won jettima suudam teddunu ndu taare rabbul bayti so tawi onon worɓe ɓe oɗon bango suudam teddunu ndu jaltine balaɓe mon beele ɗen hanki heferɓe makka so jii balaɓe ɗe kula mbiya woho elle bambar jeyi elle balla gueyi ay elle balla gay elle bambar jeyi ɓe kula nde tawno balaɓe ɗe ko ɓutte ɓe kula ko hulɓinde ko peeje beele oɗon daro beele oɗon kule beele oɗon ñiiɓa oɗon tabita ko dawrugol ko ɗum woni dawrugol so tawi nelaɗo sallah sallam jertini julɓe so tawi o wasiyima julɓe so tawi oɗon juuloya oɗon pummoya soit ko taske soit ko korka so ndewingol ɗon bedeyol soɗon garta ndewe gongol beele heferɓe makko ɓe oho julɓe de kewi ɓe ndewiɗo ɓe gamɓe aha kay minenne kay min jiiɓe ga hen ko dawrugol ɗum waɗi joni so tawi politicien ji ne pottitoɗo hen ɓe cuɓoyo yimɓe to ɓe cuɓo yimɓe ga ɓe luwoto otoji ɓe guittoya yimɓe banggueji goɗɗi ɓe gadda ɓe ɓeyde keewal nokku moɓe goni o beele wiya woroto potital ngal heewi taw wonɗo ɓe coodoyi banggue goɗɗo ɓe gaddi ɗumen ko fiirude woni yimɓe beele mbawa ƴellitade ɗum ko dawrugol wiyete dawrugol bonani boni ko jolnude ko ala hen so tawi en ƴeewi enen masina ñooro jombuk ko neɗɗo goto woni ɗo ko biyo mbimi e wimi woni ɗo kamɓe soɓe ndendi yiyande ɓe paami foti wonde miijo men ko dawrugol maɓe lammin neɗɗo maɓɓe ɓe tega ɗo hen no sardiyankon maɓɓe ɓe kumta haajuji maɓɓe taw ɓe tampinaka ala pop ko wawi yaade leydi he taw ɓe ganda kono hande o ko wayno agent secret yahoɓe less ene ƴeewoya wone gueɗe cuuɗidi ene dokkira wone gueɗe ngam fiide wone yimɓe woto piɗɗitade yimɓe heeɓe nana leydi he ko dawruɓe kono ganda ɗum nana e leyɗele men taw ene mbiya jeeya koye dawrugol taw ganda ɗum kañumen koye men koko ñukiɗa ene keeɗa jamma e ñalawma ene ketta jamma e ñalawma taw gandani ko ketta heewiɗo dokkeɗa garde corps kam renanma heewiɗo totteɗa fayidagal kame nafoore taw won gonɗo sarama kam toppiti kala ko mbaɗɗa ñallata ko windude ndena wana jomumen jaha ha tampa ɓe pina suba gorɓe jaltina kayitol mbima wala nani onon feeɗen gandi so tawi oɗon laara jayndeli Aliou Boubacara Diallo ko jiɗɗo ƴamde le follamu e leydi Mali ko pullo ɓi pullo temedere dow temedere hay so tawi woni ne jogui jibinande leydi France on jeeyi laamu leydi Mali mormorti ha yaltini kayitaji guila des années 91 holko ɓe marki hen wonde o dirtinino koppareje kewɗe naggam e naggam gam yidde rewroje toon fiirudemo ɗum beele mo teɓɓitowo saama ko ɗum waɗi noon enen en jaɓani fertude guite ko fate banggue dawrugol beele ganden holɗo dawrugol foti darnude en e holɗo poɗɗen darade holno poɗɗen darrade beele mbawin feeñde kala dillowo e dawrugol ɗamini hen temeɗiɗi ɗamini hen wutte ɗamini hen oto ɗamini hen galle o ɓamtata leñol abadan o wawa ɓamtude leñol abadan ɓamtata leñol ko naatowo e dawrugol naatire hen mi yii gendam mi yii gendi hoddiɓam mi yii gendamen leydamen nana tette mi walla ɓe darade beele leydi ndi wasa tettede
mi yi gendam mi yi gendi hoddiɓam mi yi gendiji amen ɗi pop ngala ko wayno laabi beele soɓe ndemi otoji ngara toon nawa jeeyanaɓe gaddanaɓe koɓe mbattata ŋarɗinde ko heptine ande guilay kosmeji mum guilay nebameji mum guilay gaweji mum guilay poɗɗe mum dene mum fatata mum wawa heptinede min keptine e leydi ndi so tawi a ronki wadde ɗum ana wona dawrugol iwɗon goɗɗo ara ɗon kala mo wayani woto so aremon woto gorni ɗum o wona politicien kala garowo en rokkon haalisaji en funto on en rokka politicien wuuro mon otoji en rokka man ɗum galleji wona ɓe en rokkon carte d'identité ji wona ɓe sohla ko aroɓe jurno ngulla luuka ha laabi mbaɗe sohla ko aroɓe ngulla luuka ha forsuji mbaɗe sohla ko aroɓe ngulla luuka ha kuura waɗe sohla ko aroɓe ngulla luuka ha leydi ndi dañane titre foncier taw spécialement ko enen jeeyi natta wonde jeeyi laamu natta wonde tuumi laamu natta wonde janggo laamu welama signi siifi leydi totama heddo eɗen mbarodire ƴiƴe meje ne duufa dadiɓe ene gara ene beddo en gaz uji ene mbara en ne lebta en janggo jaam ɓen aroɓe keeɓa leydi ndi daha ɓesguji men liggina rewɓe men liggina ɓiɓɓe men an e hoorema paaɗiɗa ha natta dañde leydi ha mbayen Afrique du Sud wano e saaha africanderen nde garno toon keeɓi leydi ndi keeɓi ɗon porti koyeɗen jooɗi ha hande ɓaleɓe ne paaɗa ha hande ɓaleɓe ne paaɗa ɗum noon alay saago ganden hol gonɗo dawruɗo holmo jeeyi dawrugol woto rumtinen ɓerɗe men hakkude men nde tawno way tan kono sa ruttima e Qur'anil Karim Allah subhanahu wa ta'ala wi gurdam aduna ko fijirde e jaleɗe e belaɗe Allah wi e Qur'anil Karim gurdam aduna ko fijirde e belaɗe ɗen fijirde e belaɗe noon wote rew ɗum tan an ha tikkodira e ɓiɓɓe ma kala ha tikkodira e galle ma tikkodira e hoddi ma tikkodira e wuuro ma gara e wuuro tawa ɓene kalda ɓe kaldata sababude politique taw kamɓe politicien en ɓe aɓe mbarodira haaɓe cokodira kono koɓe sehilaɓe koɓe neɗɗo goto soɓe jiiɗi yidirde ɓe jiidirat soɓe jiiɗi haaldude ɓe kaldat kono onoɗon julda jama goto oɗon leldo e bammule goto oɗon ndemda leydi waalo gotiri oɗon jara ndiyam gotam kon ɓiɓɓe nene ɓiɓɓe baaba ɓiɓɓe kaw onon kala jeyda e ngo wuuro kono on ndendata tufde abadan saabu holɗum on jolni gangu e ɓerɗe mon on gandinani ɓen rewɓe caggal mon holko woni politique il faut gandino yimɓe ko woni politique andin rewɓe caggal ma ɓe o mo mbaddanmi politique o nandam o nawlam o min gona añodiriɓe goto e men kala wonko yiɗi dañde so dañi ko ɗo addata son pelliti rewde o ndewe makko no woto gañe hay goto ga onon ne ga son pelti rewde o woto gañe ɓeya onon pop jiidi yumma jiidi baaba jiidi wuuro goni neɗɗo goto tamodiren ɓamten gendiji men kala ko tongu dasi yo addu an sa dañi addu min somi dañi mi adda suka men keble ɓe golla ɓe peera ɓe peeña ɗum woni dawrugol kono so tawi wonti dawrugol komi añete gaña kam mi ƴettoma ƴettoɗa kam mi hunma kuɗa kam yimɓe ma kaɓa ɓe karmodira ɓe ceerta ɓe donka famodirde ɗum ɗo henna ganden wona ni henna fonno yarude teeni ko ngolɗo dawrugol woni e men enen fulɓe mi wondi mbimi komi wondi laare safal ɓe laaron bamrankoɓe laaron jolfuɓe laaron mallinkoɓe ɓe kaɓata sababu nde politique aɓe duka noon aɓe kaala ɓe mbaɗa débat ha wula jaw kono ɓe memodirta teni ñande kala ɓe kaldat teni soɓe jooɗi ɓe jewtat enen noon fulɓe so tawi dawrugol waɗi tan en ceerti en karmodiri en natti yiɗodirde en natti haaldude en natti famodirde daron no mbaɗen ni laaron lappol palol dande ma e lappi kala ɗo mbawi wonde waɗi noon so neɗɗo ala humpito hunde yo jaab humpitade wona mi ɗannima mi dañi jawdi tan walla mi woni neɗɗo businessman mi dañi jawdi tan mi fini mi naate politique ala politique namdi ko gandal namdi ko ɓeto hakkillaji namdi ko peesodirde ɓerɗe
ha ganda ɓerɗe celluɗe e ñawɗe haqillaji ñiiɓɗi e haqillaji bewɗi biftade ƴeewa moni kala ko mbawɗa tottude ɗum beele yerodira e bandu men wasa falkisede wasa falkisade wasa addude ñaw e hakkude bandiraɓe ko ɗo neɗɗo foti darade ko ɗo politicien foti darade kono mi hokka ɗo yeru so wi on politicien ji ɗi ɓe kaɓani ndaare Kenya e sumgoji jawtuɗi e hitande mayde nde no foti yimɓe mbara banggue lundiyanke woni l'opposant biteɗo Raila Odinga no foti yimɓe o warana ha o wi kanko hoore makko woni lamɗo leydi ndi caggal wiyama ko urul keñata gañi en ji e nder nduɗo lewru mayduɗo ndu o bokki paɗe makko ha tiiɗi o yehi to lamɗo leydi ndi o rokki ɗum jungo ɓe jooɗi ɓe jewti ɓe jaari ɓe pindir kelle o wi mi jaaɓi ko an woni lamɗo leydi ndi gasi haala maayi wa mayɓe ɓe perdi wonɓe toon e mbarodiren tekkodira ɓe perdi tene hande ɓene tekkodiri kongunate mabɓe so tawi on ƴeewi aset ɓennuɗo henno jayde leydi Gabon witende 241 Gabon holliri wonande Jean-Pierre Lundiyanke mawɗo huɓɓi werla mum yeehi galle takkomaje kaɗɗe leydi Gabon Libreville galle laamu o joddima e lamɗo ɓe dokkodiri jungo ken fotonde heure tati aɓe jewtida ɓe nandiri ɓe pamodiri nde on yalti dari holliri wi jaaɓi hoorejo leydi Gabon ko hoorejo leydi noddi yimɓe kala yo ngar ɓe mbaɗa ko wiyete dialogue te eɗen gandi poste électoral o waɗi mayɓe ha wi dut waɗi gañgu ha yeewi o haɗa yaltude leydi kono ɓe belditi gasi ɗum woni dawrugol mabɓe ndaare hakkude Cellou Dalein Diallo e Alpha Condé ɗum ko hanki wonno a Sékou Touréya galle lamorgo to Conakry ɓe joddima heure ɗiɗi hanki aɓe jewtida 94 ɓiɗɗo pullo ko wara e nder leydi Guinée tan e nder ɗiɗo seppoji onon dan ɗum ñande fof e jayideli wara ɓen perdi tena hande wonoɓe toon ne tekkodiri fulɓe e hakkude men ene tekkodiri ne kaaɓi ene karmodiri ne mbasodiri pittali mumen sababude dawrugol ngol ɓene gonan dellu ɓene gonan to hande kamɓe ɓe joddima nde ɓe jidiri nde ɓe jaɓɓodiri ɓe ɓuucodiri ɓe jooɗi ɓe jaari ko ɓuuɓi seeɗa tene climatiseur ne wutta ɓe kaali ko weeli ɓe gayni ɓe nandiri yogay toɓɓe goto kala joole werla mum yehi yaade garde kooriji mum mayɓe ɓe maayi tekkodiri ɓe nan to tekkodiri eɗen gandi alay saago jurnitoɗen koye men musidɓe tedduɓe sen jurnitima koye men ma en paam holko woni dawrugol mbete dawrugol ko tikki beele dawrugol ko haare beele dawrugol ko dañde jawdi beele dawrugol min komi wullata mi luuka ko kalanmi ko tawala e ɓerdam wona ɗum woni dawrugol enen pop eɗen mbawi wonde dawruɓe hande o taw ala ko jiɗɗen sona e école aji maahe hay serna men ɓe hande mbawi wadde dawrugol taw koɓe jiiɗi ko yo duɗeɗe maahe beele sukaɓe giwa e booli aɓe mbawi wadde ngol dawrugol ko dawrugol so ɓe mbawa haalde mba dawrugol on jii Serigne Mansour Sy Djamil ko dawriyanke kono ñande foof ñallata ko mahadi hôpital uji en jii e yontere ɓennude dow to nde holno foti hôpital uji o maahi teno ko dawrugol en jii Touba sernaɓe hewɓe nan to ko dawruɓe non toon ɓe maahi Touba fe mbaɗi hen hôpital uji ɓe mbaɗi hen daraji ɓe ndendini ken wona 120 millions francs CFA gam ittude sukaɓe mabɓe booli beele sukaɓeɓe jangga cafre enen ne holko paɗɗen en ɗaccat tan ha hunde ñoola mbiyen eɗen cafra walla holɗum gaare jurnitoɗen hakkude men ñawden cafren ñabbuji kewɗi gonɗi e nder men hande ɗe mbawi ƴettude dawrugol ceerno foof ne wawi wonde politicien neɗɗo pop ne wawi wonde politicien hay tan jangguino baydaji wawi wonde politicien wona politicien mi wulla mi luuka holko gullanan mi gullanan ko minen almuɓe min maayi yo laamuma hanmin école aji jogonomin jebdi amen koye leydi e jeeyɗon Arabie Saoudi ko ɗum woni toon Qatar ko ɗum woni toon Bahrayni ko ɗum woni toon Émirats Arabes Unis ko ɗum woni toon Afghanistan ko ɗum woni toon te en ɓuuraniɓe wawde Qur'an en ɓuuraniɓe wawde Saria en ɓuuraniɓe yidde nelaɗo en ɓuuraniɓe yidde diine Maroc ko ɗum woni toon en ɓuurani Maroc naɓe yidde Cheikh Tidiane ko ɗum woni toon ko médecin médecin woni toon
en jiyande suka men jatonde janggoya so ɓe garti ɓe donka wadde hay taɓal ɓe jangguinte ko ɗemgal ɓe jangguintake gollal so ɓe garti ɓe kaala koɓe kaalata ko hen so taw ala e mabɓe ni sabu ɓe mbawa gollade koɓe mbiya ɓe kaala gonga ɓe jahata so mbiya ɓe nunda ɓe dañata koɓe ñaami ɗum noon gullel luuken e mbaɗane cuuɗi sukaɓe keble moƴƴine gonka men ko dawrugol woni ɗo henna so tawi en mbatta ɗin dawruɗi musidɓe tedduɓe en jaltata faaɗi seeɗa kono dawal gongal ngal jiɗɗen nadde koko fate banggue ɗanndugal ko dawrugol kono neɗɗo haade makko ɗannade yo andu holko ɗanninimi komi gawowo liɗi mi ala bateau mi ala ko gayri mi ɗanno gam yide dañde ko mboɗo awira ko mboɗo gollira mi arta mi golla mi seera e ɗanndugal ɗum woni ɗanndugal komi baylo mboɗo waylanno jamdi ɗum taw ɗum baaba men hande karalleji kese gari ko machine ngaji joli mi ala mi ɗannono machine ngaji ɗi somi dañi jawdi wona maade wona haydara ko sodde machine ngaji ɗi mi adda mi waɗa atelier mboɗo golla ɗum woni ɗanndugal saabu hanki mawɓe men hanki so ndungu silti jakinto seeɗa so waalo joli yalti ɓe jakido ɓe jahay wiiluji mawɗi ɓe pewniya kuɓeje ɓe daako kuɓeje ɓe ndema guerte ɓe pewna guerte ɓe daña seeɗa ɓe gadda ɓe pewna galleji mabɓe taw jomum ɗannonto ko huɓeram nde noon mi netti famde nde mi ɗannono yidde fewnide huɓere nde walla mi ɗannono yidde dañde sareɗe puccu walla sareɗe mbabba walla mi ɗannono yidde dañde ɗum ɗo henna jomum daña ɗum arta jokkay golle mum jokkay golle goɗɗe kono ala ɗannoɗa duuɓe kiitaɗe aɗa ladde aɗa heeɓi Europe aɗa heeɓi Amérique Asie Afrique aɗa leeli a ala kayitaji a gollata aɗa leeli aɗa deeƴi min to banggam wona e dawrugol jeeya ɗanndugal hadina ɗannade yo dañ holko ɗannini ɗum holko ɗanninimi komi janguinowo min komi almudo janguinowo mi ala duɗal mi ala ko mahirmi haydara mi ɗannono wadde duɗal somi dañi mi adda mi maha kala suuji 4 walla 5 mi ƴeewa almuɓe waɗɗumen hen mi waɗa barme sukaɓe jooɓa barme o ñammina sukaɓe daña gandal ɗum woni ɗanndugal kono noon so tawi ko sawru gumɗo mbatten guilay dawrugol ko fate gendiji men guilay dawrugol ko fate ɗannule men guilay dawrugol ko fati e banggue jangde men so tawi sawru gumɗo mbatten en ganden ken wumɓe ha hande gumɗo noon so ɗawi gumɗo moƴƴani yo Allah subhanahu wa taala won ballo ganden koye men guila woɗɗe gandinanen koye men en keɗima ñanden sharif goto mo arab Maroc ene haalane andinen koye men en jiñanden Sidi Mouhamed Lamine Niass walla mbiyen Mouhamed Niass ene andina en koye men enen fulɓe en jiñanden bamranke goto mi nanggani inde nde omo andina en koye men en ji Moustapha Cissé Lo ne andina en koye men aɓe gandinen koye men eɗen keewi kono noon en jahani ɗum noon ɓayde en jahani ƴeewen holko haaɗi en yaade ƴeewen so tawi eɗen mbawi yaade yo Allah subhanahu wa taala won ballo musidɓe tedduɓe ɓattake buuɗal yurmede so feere feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men hande ko dawrugol wonno musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen